pour Israël yo ita jaga mu tawrat wa arabi saoudite yena iran so ni gen iran men bawo bombor dide centre du chimique la bidi e centre du logo tengo mordu donc ndoko chade le mawdu no sey no sey enter enter adune joni non gedde no njari ni heavy maide parce que ni ye mawdu jinare e temedde je net baram e der badi no gatto kambi Israël ben barna ma deja konane hedde chepa nay e quelques militaires te en der leydi Israël e so tey a wadi sondage tem de fo chapan je net wondi ko ila mun ngu dir ko waji bi yo ja tin la jiri yo waji yo kel parce que tin la ni ko hen Hamas rewata ni yan yan e mab ko en te tre misil ma ju tedi ummo to be tedi Egypt yabbe en jere Egypt ben tari kan ko tuntu ko kon tuntu dum wadi hay tirani chenki Abdel Fattah Sisi wono gardi do laamu Egypto bombardi tinuj ma sa pote tinel gono de sina fo be ngundi be ngudi dum kadi Israel ni welti no fi kas wadi be felicite joni non joni keri odo ministre des affaires étrangères wono États-Unis d'Amérique ko ari to to Israel to pour wadi négocier yobe dartin harinde kono waji be chali ngemmi mu ala to wadi dum wadi bar ko buma kanko waram ko ni o téléphone ministre des affaires premier ministre d'Israël di dugg maro ci gisan ko jottir parce que barak ni mo ko barral ko wana la gol ni be barak do na akuraji ni be bagno di anani ni ko tebe hen anani ko no kam ni ala be yottar parce que wajibe sa sa fo na be do bumbu je be do ubi ko no wajibe bi aha ubi ni be to ni ba hay dar bonan ta on ko on gali ni kelto on kel hay jamal on tele eglise ji on kel ofisari yo barfo ko no kam bi dira be ndi ko Hamas ko kalmu de jeri taro ko abe ngandi Hamas yitti yubi mudum kadri mo mota jeri ko yibe rek sin wata dum wodi kam so jeri ko mo ne no wona e o do sa joni arno ren ina dilli no fe no fe no fe no fe lele arabe be koko pitti woni hen fonno be garad no fe balla be den jun woni no wodi dum ko ko mo ne parce que wallan no fe ko jibi azafi ko ni ngandi wi ko Allah woni o do sa joni wona bi rak eɗen nganndi gorko won toon kono o ɓe mbiyeteɗo aboul on aboul bagdad nan toon ko yiɗi ni arde ha bagdad jooɗo heen e wonde islamiste uji ɗi e ballondiral qatar e ko probléme ji hakkunde arabi saoudite e qatar ko probléme kadi hakkunde kadi qatar kadi e iran on probléme nan ɗon kadi qatar kadi wendani kadi arabi saoudite kadi oɗo bam pas gotoji ɗi ɓe fofaji nden cerel lanam tum koɓɓe kañum joni saha oɗo saha joni probléme ko ikren to ko toon ngoni kono langue français woori muɗum haali hannde ma hokkude millionŋaji kuɗe mbawa suwonire ko bonanako ko ɗum tan joguiɗe ɗum nan bagge sa e totten kolnolngol a jaram so nanbono ko onko ɓeyɗo ko a jaram Cherno Rasim, Cherno Rasim. Bismillah. Mbiyam mi noon ko bandiraɓe fof mbeltima e kadi haala ka kadi rewi lawol ko gonga ni mi natani guila nane no fewi no fewi mbaɗa hetti mbaɗa andina kadi yimɓe heɓenan ɗo jooɗi ne keɗima kadi ene welta no fewi aɗa weltana haalaji kalɗa ɗine kadi ko gando kadi andiɗi e ko bittuɗo wawi jogade ɗe wawi halde ɗi joɗon ñaagui tan ko bandiraɓe kala hen jiɗɗo werlade hen konngol emin mbiya ɗum bisimilla ewa hade maɗa uddude ndeɗo yewtere so Allah jaaɓi bandiraɓe Harouna Mama Diallo Harouna Harouna ne waɗɗi ɗum ɗo ceerno Djiby Dia Bamou Guelaio anne kadi a salminama ewa ceerno Mamoudou Talla kañum heeɓani nadde ceerno Seydou Yerel Seydou Diallo kankone kadi elle o naati to Gabon to eɗen mbiyamo jurmuure mbayi nande mo no fewi no fewi sona jogiro ceerno Seydou Seydou bisimilla a hiire jaam on salminande mo jettoɓe mon on ñaaganama Allah moƴƴere eyyi bisimilla on mbaɗama juulembo wuuro ɗon jarnoɗon jafo Allah rokkumen arde mbo wuuri en ɓeyɗen ustani men e diine men amin amin amin
ko wonaa ɗum ko on ñaagaama yaafude tawno waɗino ɗumun mbi dañatno jolde dinngiral e wallahi mi ñaagiima yimɓe yaafu e mi baranngam ngaa komi jaafiiɗe alaa mo jogatinimi huunde wallahi amin. E ɗum noon ko jooni jokkiimi e radio mbiɗa hettii haa yeeso seeɗa mi waawa faamde hol siɗɗoon yeewtere men hannde. Eyi wallahi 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 ɗum noon jooni noon a jaaraama no feewi banndiraaɓe fof kadi mbiima nen julmo wuri ara yallo a yaafo yo allah waɗa koorko o jaɓaaɗo yo allah yaafo bakkatuuji ɗi mbi jaha seydina Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam yo allah waɗ barke ɓesguji men waɗa barke kala ko paggiɗen. En mantino musidɗo men ceerno Racine Dia no feewi no feewi kadi emin mantuma emin duwanuma Harouna Mamadou Diallo anen mbiɗa ka goɗɗuno ɗo ɓoggol ngol cinno jaggu ɓoggol ngol seeɗa mballa banndiraaɓe kala jiɗɗo heen werlaade heen konngol werlo heen konngol hade min uddude. Eɗen manta noon ceerno Racine Dia. En calminiima Aliou Seyni Sy e Faty Sognane e sowna ceerno Djiby Dia e sowna Moly Ngel e musidɗam miñam Ousmane Dia jiɗɗo werlaade heen jongondu konngol e Kardiata Nia e Habi Guiro e ceerno Guiroɓe e ceerno Mamoudou Tall e Bamou Guélajo ɓeeɗo fof mbiyam bisimilla. Harouna so a waɗaani tinno jagganam ɗon konngol ngol dokka goto fof jiɗɗo haalde hade am arde inchallah won arɓe ɗo tan haajiojam hiire moon dandal weɗo radio radio kokel ko hiire ñam kadi kadi yendiro woori yallah kudde fay waɗi mo wuuri ko Racine haali ko neɗi fayiɗum won naamdal tan ko neɗɗo yimno naamdade heen parce que affaire kamɓe Palestine naaɓe woni yooɓe Palestine naaɓen ko jifuuji jowno ɗum woni yiɓe alaa ko salmiimon ko haali heen gilay grec naaɓe ko wayi noon laamuuji garnuuɗe ɗo ne njehii ɗum koɗi gatti ɗen ndi e kamɓe jooni hare maɓɓe won yiɓe ko Palestine ko par ce que woni jifuuji wiyeteɓe ko flachal les flachal en ɓeen en kamɓe jifuuji en ndarii noon arde ɗoon sahalɓe ɗe ma allah alaa ko sahalɓe ngedde addede jifuuji ɗi holno ɗum wayi ɗoon ɗum tan jinnoomi humpitaade heen won woɓɓe kadi gata heɗi mbeɗa heen faama mumen ɗum noon jaa wiyeto mumen fayiide on jaarama. Eyi a jaarama Seydi Dia. Kamɓe jifuuji ɗi eɓe njeeya hadiɓe hodde toon kono noon nokku o kadi ene wonno aradeɓe ɓe kewaaɗi hay en kaali woni leƴƴi gonnod toon par ce que en kaali hay ndeer histoire so a ƴeewi koyno jooni Aboubacry Moussa Lame en ene kaala e ndeer histoire holno fulɓe woni heen no ngonirno Palestine. En kaali ɗo gorgor wiye aga en kaalaɗo makko no jooni en kaali oɗo hawru noon koye Oumar ibne Laas ɗum ko 700 ɗum ko lame 760 mais 760 wonno ɓeɓe naade islam woni jeeya adiɓe naade islam on wiyete ko aga ko pullo bon ɗum mbiyata Jérusalem woni heen tawko historien ji walla linguiste en ene mbiya ɗum kona Jérusalem wiyete wiyete ko Jérusalem wiyetno Jérusalem wiyetno ene wawi wonde fof kamɓe Israel naaɓe aɓe gonno toon ɓe kewani kono noon ɗi ndiwanamo toon ndine rewinoɓe toon ɗi ndiwne rewinoɓe toon won leƴƴi gonno toon ɓen kadi ko Israel ene gonno ko jifuuji par ce que fof ko paamen kadi Israel et judaïsme ene seeri so yama Israel ɗum ko leydi ndi wiyete noon ɗum ko yimɓe ummiɓe e annabi Yaqub annabi Yaqub kanko wiyeto Israel heddi noon dina o ko judaïsme wiyete ɗum waɗi saha soɓe kaali ɓe mbiyata ko l'état juif ɓe mbiyata so mbi e mbiya juif l'état juif koto banggue dina haali affaire flacha en flacha en ɓen ko ɓaleɓe ɓen ko éthiopinaɓe ɓen ni mbiyata ko kañumen ɓuuri wonde les vrais juifs holko addi ɗum konde annabi Suleyman alayhi salam nde o resindire e Bilgis par ce que Bilgis ko éthiopinaɓe ɓen naate e dina judaïsme ɗum wonni haɓe dañi hen hono ɓiɗɗo gorko o judaïsme ɗum waɗi les années 1980 heegueji mbaɗi toon mawri ɗum waɗi kamɓe jifuji ɗi tokoɓe mbiyata opération ɓe mbanno pour yiɓde kadi artide kala fof jifuji ɗi gonno ɓe gonnoɓe toon ɓe nder ɗum grand Israel ɗum waɗi hay ɓen ɓe gari toon de kamɓe ɓeɗo ɓaleɓe flancha en ɓe mam gonde temme tan ɗuɗi nder neɗɗo ɓe nañi caɗel no feewi par ce que
jibbi gontande ben en jibbi mi wendi maayo nanno saari so ko pouf daay ben bi an kadu ci man kala tere takku ma fo ben akan gona ngal jif ngal gong gong kono ben ngal ni bi he pourtant ni deftere ni biir non deftere on annabi Musa de on tawre ko min en jogi deftere original de min koy men wana on jogi donc ko pou ndira ideologie nan dal kan de be jif yi wal israel be deftere annabi on tawre ni tawre ni wala ben tor ndin ni wiide tor nan uganda le wuro nan wiide ko tor woni der ko tori en fu tor rita way wonde fu wortan bini min ko min en jogi deftere gong gong de parce que annabi Isa alayhi salam woni Egypte dubi jenay woni Egypte dubi kan ko yimako ko wonde almu mako sa ko di almu wonno ko be gonno ko ummi nan ko ton tono ummi ton to di Egypte ji abashi wala jinni fu ko la gudu o faati ton di Israel to ko gonno cadel den nan dum ko ndural dum fi parce que ni ka rebe ni almu di no fer jogi pat kam je gas nan do tambi jifu ji di en kali ni e dum mabbe dile 1900 1880 ولا 1890 1890 1920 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
ajuɗe walluno bitini yimɓe ɓen wona tun gummi ko diine hay enen fulɓe ne wadduno emen woni hen joni ko diine judaisme jogino kono islam ari nde tan jomum goppu diine paate e diine islam sérigé haruna allah mawɗo rasin dia allah jarama a jarama bandiraɓe ɗen e kettima yewtere nde ɗo hannirta ni aɗa ɗacca hagge no fewi min calminima min jiwtimama kono min beltanimama no fewi no fewi saabu yewtere ngannduɗa hannde nde wiyata ko yewtere moƴƴere wonde fayida nde ngannduɗa ko roguere nde ngannduɗa ko roguere nde ngannduɗa bandiraɓe ɗine sohluno hen no humpito saabu hakkude israel e palestine ko hunde jiwri no hunde jiworiide yimɓeɓe no fewi no fewi kono a addi hen wertande nde ngannduɗa henne bandiraɓe hen gori hen foof a heeɓi hen pamamuya hagge hadde miijo muɗum ko wona ɗum ko henne en calmini dendagal bandiraɓe wonɓe alluwal ɓe eɗen mbi hen goti hen foof en calmini winno muɗum e yettode muɗum kadi kala hen joguiɗo kadi namdal walla ko ina ɓeyda eɗen mbiya ɗum bisimilla muɗum e radio kopori ko hen to nasunaɗo yewtere mawni meɗen hono rasin ya ndi wowi waɗan nden kala alarba oɗo saaha so yonti en calminino seydou diallo illa ko salminino dental ngal ko ɓoyani ko si takko 81 en calmini ɗum e ceerno Abdoulaye Guiro en calmini kadi Habib Guiro e sowna haytata Alpaba en calmini juurimam en calmini kadi Faty Soignane en calmini hono sowna Molidie e Djiby Dia wondude kokori ko mo ganduɗa ceerno Yaya Alpha kañum waɗini toon connecté e mawni meɗen hono Ousmane Samba Dia gorko mo fondugon ɗo enne fay ɗum calminimi en jurimamo en beltanimamo no fewi no fewi e ɓeydande makko e namdal makko kadi ngal wona mbi mawɗo ratin ha jaabi ngo kowona ɗum ko henne kala cohluɗo namdal konngol ina wawi windude walla hay kowona ɗum ko ina wawi ina wawi tan noddude illa kokori ko ine jogi kongol ceerno Yaya eyyi eyo ɗum noon Harouna Diallo a jarama no fewi tan en mantimo no fewi e yewtere makko wonde fayida nde joni noon jinomi tan namdademo ko joni wargoji ɗi no mbayi hewde ni ewo bonandeji baɗali ɗi aduna o ko deƴƴi ko hay goto haalata hay goto muɓɓitta guite mum laara way kono sawtoji gulali luukali sukaɓe gonɗi toon jamma e ñalawma ɗi piile e wargoji pawdirɗi ƴiƴameji dufoje jamma e ñalawma ɗi yiyati ɗum ɗo aduna o tiɗi ɗum walla tinani ɗum an Rasin Dia aduna o tini aduna o tini par ce que majani ko woni toon hedde noon géopolitique ne waɗi intrigue waɗi intrigue leyɗele mo hoɓɓe ene waɗi kadi ko intrigue waɗi leyɗele kadi ardeɓɓe arabi saoudi ministre mabɓe de l' intérieur waɗi ko déclaration ko yewi pat wota hay sawudunaji goɗɗo waɗa manifestation kala baɗɗo manifestation soɓe jegui ɗum koɓe ñawa ɗum par ce que leydi ndi ɓeteɓe ñawirta ɗum ko chérie islam par ce que jomum woni ko dirlide leydi ndi kono ko waɗi noon wonno koɓe contre amas
ɗum nan ɗon.